بسم الله الرحمن الرحيم ايو نتدو ان ننك متوتا نفالا يا دي حج كنا هرو هبال فير مودوم ان نيم الله سبحانه وتعالى ان اتني ان كيون من مكو يا جودي هو دني ان غولي جدي توتا كلا وقت دين ممر براجي وقت حج وعمره نجي دين غولي جي دي ننك جولا تسوبا كونك جولد جما بوتي دون جودو كو جولي دون جانتو ان دي الله هانا نكن فودا ontumo imo jula darde didi nila do maki are waddo non do no mari baraji hajju umra timudi ko nono kanu jaydi golleji de neddanke on salligoto o ara inde juli de juli de tende kuba o jula inde mayre nila do maki are on non no mari baraji o waddo umra ko nono kanu jaydi golleji de neddanke watta umra kasumaye nila do maki baraji on don din way won hajjudu de nila don sallallahu alaihi wasallam kono non kan jaydi golleji de neddan ki on salligo to ka sudu mudum o yalta o yaka julide fi julugol farillaum nila do maaki joddi o don din no way won hajji yanke jo horminido kono non kan jaay mudum de neddan ki o yalta to ka sudu mudum yaka julide fi julugol tun salatu dhuha nila do maaki joddi makko din no way won waddo umra kono non kan jaay ben on neddan ki walludo neddan walludo goddo hajjugol madum o lontimo ka ben gore makko fi yoyo wototte hajjugo nila do maki o do no mari baraji wono baraji mo hajji ni on ko aldayi do itagol baraji hajjudo on ko on non kan no jeyay din baraji di tawata neddan ke fu no wayi wadde di bi maana gollal ngal tawata neddan ke fu no wayi wadde ngal de neddan ke wi'ata bawo kala julde farilla de o juli subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la bi kappanta tetati ko on non e gama yo sahabajo maki tedo abu hurayra radhiyallahu anhu o maki yande go sahaba be tawata ben ala fere yahi kanila do sallallahu alaihi wasallam be makani be ko no yonela do jomirabe jawle den toni ke baraji din fo ko wonno be jule no min jule tano be hore kadi no min hore tano ko won tun hibe mari jawle be diide ko be faggorta ko hibe hajjirade be wadirade umra be wadirade jihadi hibe okkitirade miskina be nila do maki on accata mu humpita on hunde ne tawata si o wadinde on yewtito to kala fejjiti don hara kadi on mo fejjiti don o wawata on hewtidade sina hara o wadu sifa ko wadon kon on accata mu humpita on dum gal gollal on tuma nila do maki ni be ko yo wi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ba o kala julde farilla la bi cappanta tetati